alaikum jorobi ado ari. Alaikum salamu be share andi in sendirta pullo inaki. Umbo sendirta pullo ikosa. To kanyu numbo don pullo sendirta mo iheditaki code radio international. To ai joro daga naji ai do hani ga manin kode. Ai bodo hani. Ai ga Papa piano on the beat. Code radio. Ilaila ubudumi, salati do motokumi, alayeta be kobudumi, alabala radio bulaku code radio. Kode haji bulbe duniya, Abuja dar Najeriya, game da marbe tarbiya, bulbe me enigeton kode radio. Kode wanci embabiro wal, kode tondo membalele wal. Kode entidi ambalana wal, ulbe durobe ambeli kolbe radio. Kode radio international, do pipa de logo kinal. Kode taski en film final, kay tembe durobe bulbe men kode radio. Subhanahu Allah waluma, kulbe windere pane jatuma, bedombe Allah renuma, e baruwa be mada kode radio. Iramada je Allah waluma, Umar Ali obnuma, Ayubala Muhammad Abu Bakar ma, Ibrahim Musa Obnuma, Kina do Jarumi ma yetuma, Obani Kiladi yetuma, Usmaiya Yami Obnuma, Ahmed Arami yetuma, Jamila me Elmi Obnuma, Khadija me almiyatuma, Abu Bakar la almiyatuma, Al-Amin jina dobnuma, Awa ububa miyatuma, Talkana jina poji kodame, Wabuti nama toredio, Pinatawa men toredio, Anla lungur dam radio, Korean siasa radio, Turungole edawal radio, Jimobe kimpi radio, Publi asavere radio, Talkarang kodokone radio, Sudurao beto radio, Obe jango me ento radio, Ulbe durobe mbeli marbe radio. Salam alaikum jorobi ado ari. Alaikum salamu be share andi in sendirta pullo inaki. Umbo sendirta pullo ikosa. To kanyu numbo don pullo sendirta mo iheditaki code radio international. To ai joro daga naji ai do hani ga manin kode. Ai bodo hani. Ai ga mun kode. Anyira be jadide kode radio. Kudi Alhaji Usman Ku goddi habaruji di Bauchi joni to ley Shehu Usman igoni pullo barkantejo. To banda awad di rokkata mo. To da sukaɓe men jangi nambaji mangu to da sukaɓe men jangi to iri Shehu da en godi ɓe ɓuri miliyan to ndi leydi
to amma matsala wai kocca shahada dukka su kama o ya o janga a digga shodono ha malara da mawru o ya o tira bo joni be share hidum faidu rokkayan mamaki banye wato shi ilmu ɗum banye ashe wodi matsala mi anda wai ɗo subaka ɗo nammi hande en lildo e laamiɗo wongol ɗerewol wai in giɗi kenyuɗo jami'a ko e diploma to GSC ko ɗume ko andi banye he janguɓe ɓen kamɓe andi fi ɗum wato sukaɓe joni bande difuki lomaje ɓe anda komi ɓe anda ɓe jaɓɓe gaɗa diploma saboda Allah e annabijo joni a ida Allah hitake o ɓiɗɗo ɗon o darake o jangi suka o mo heddi an da o darake o jangi wato da kanko waɗi ngal kugal ke wato gomnajo e ɗaɓɓita dokkayɗo mo habaruji e dow harka hulɓe kai Allah iko muɗum wato kañum banye sukaɓe ɓen tona aleykum salam jowɗo hay mi yeɓade maɗa sey mi wi'a ɗo ɓaari bikoy bimi to hami tokkito bikoy koye made fi ɗum nde ɗum ñaami inna majjum mi rikoy ko dilli ɗo gartumi mi nangi tan miɗemin aybo anamma noddol me unguwa mana kañum joni ko ummino fi ɗum wato sukaɓe yiɗi janguɓe hande way woduɓe ɗereji sukaɓe bande ɗereji ɗi reɓe gala komi haɓa ga he jawɗo hay to noon waɗi yo wato ashe shiya makaranta na min matsala kai balɗe gaɗa tombi ma kanan na sukaɓe ɓen ɗon bambumi ɓe gaɗa idoɓe dilla shashanshi wato ɓe nanga yaki hirde ɗo min keɓunomi ɓe laral damoru dokkumi ɓe tira baggu ɓe jaɓe nanga hirde maɓɓe min kirino denno on kirino banye ko mi ummo yaki hirde banye anane hurgoru on bagguy fay dow na piyayɗo ɗum kanjum fiyata hoore majjum Allahu akbar to yori ai mi yejjita tayirima an jahayɗo wi'a baggu no walinana ɗum waɗi jaren ƙwarai to a hefti jowro wato shi a jande to jiɗande ɗo kayre so'i hulɓe meɗen nder ɗum ɓilla ɗum hay a faami joni da en keɓa pullo barkanteɗo joni hami rokkuma misali Shehu Usman Shehu Usman imo tun huwa nder nasara en Shehu Usman Shehu Usman anana sai o wi kai wai kanko imo ɗo huwa nder maɓɓe ko o waɗani pulaku sai o wari Abuja o tiggani en Kode Radio International wato ɗo woni lawol nanki matsalaji ɗi fulful yawwa hulɓe jara ɓilla maɓɓe iye to gwamnati ra ko wangata e hulɓe a faami he o hoccoy hulɓe barkanteɓe o waɗi nder o wi o yiɗa waɗa wongal ɗemgal hulhulde o yiɗi waɗa nder o hoccoyi bappa an Irobo Dake Ayuba Lamiɗo Mulal Umar Aliyu en moye ɓe hu o waɗi ɓe nder o gare balleto ɗum pulaku Lamiɗo yi darde makko hoɗoymo o wari o walliti mi yetti Allah kawtal hoore yaadu majjum holli hulɓe meɗen gaɗoɓe midiya gaɗen ka yennotirki ɗum yarata en kotoye kawten ko emen to ɓilla wangi burtoɗen mbi'en hukuma ra ko waɗi ɗum wara ɗum hoccana en jawruji boddi dole to gwamna diwal Bauchi Bala Muhammad yi darde makko wari hokkimo commissioner of information kanko Alhaji Usman kanko dai Alhaji Usman ko goɗɗi habaruji ɗi Bauchi joni to ley Shehu Usman ɗi goni barkantejo to banda a waɗɗi en rokkatamo to da en sukaɓe men jangi nambaji mangu to da sukaɓe men jangi to iri Shehu da en godi ɓe ɓuri million to ndi leydi to amma matsala wai kocca shahada dokka suka ma o ya o janga a digga shodono ha malara da mawru o ya o tira bo joni pe share wato ai sukaɓe men joni hokkataɓe namba mangu hani rokkaɓe fa namba MP a hefti ɓe dilla lumo en nangaɓe to joni ko hani fa on waɗa joni yawwa Shehu Usman inodda hulɓe leydi ndi ga Allah taske shoɓɓaɗen jangi anyan nayi mi amo to biddiya o wi wayi pullo to in enta dow in jangowa wallahi pullo hani wi'a tokki kam ma e jangoy ko dulli to di leydi ɓe share Depta Lamiɗo ko mbiya Depta Abdullahi Bello Lamiɗo hulɓe duniyaru na Afrika Allah ɗawtanmo risku ɗawtanamo barka e jammu kanko ma emo nodda hulɓe Shehu Alhaji Shehu Usman Shehujo zamanu meɗen Shehujo zamanu kanko ma ɗawtanamo mangu to amin ga gidan wuro minen ga Kode Radio International Abuja les ardungal hanko o Shehu Usman Allah i huwoɓe Kode Radio Allah waɗanaɓe barka to a yejjiti Kauran Bauchi gwamnajo meɗen kabdanayɗo hulɓe ɓe share ko nana Irobo Dake shikenan
mi yayi mi tokkito bi koy to koy bonnana ɓe ɗiɗiyaji ɗiɗi ɗiɗiyaji e to ɗi tokkito to ɗi gaɗi ɗiɗiyaji ɗe a andi toon ɗaɓɓitatama yo nin mi garki darde ɗo shi kenan jawro to ɗiɗɗi leydi pullo ni hande koronayi anda kanjum waɗante e leydi ndi hande pullo mo martaba e daraja hande pullo kan warete hissete wulete maɓɓete wa aleykum salam Allah seyne fe share jawro ai ɗum hani o wi'a fu to on tawma ɗum tawruma e jakare maɗa gonga leydi men ni ndi lalli leydi men lalli nanani wangi ɗum nin nanani ɗum wangi hay to ta wi a joɗoto to go'o bijeje ɗen sai a hankali sai pi tawma ma a anda a wala de shiri maɗa he ɗum tawma e waranma onni nana o wari ɗa'e to fu to paɗa dilludu e jakare maɗa hanko pullo wartirama goɗɗum ndi leydi joni to hallinira ko waɗani hulɓe ɗo hakkunde Kebbi e Neja in tawi hulɓe ɓe anda ɓe andita e yehi e wari ɓe wuli gure ɗe he jawro to Allah to amfani fi ɗum ɗum wela yiki in tayyara keɓe kai wiɓe gari diwdi na'i to shoppiniɗa ɗum wari warima wai ɓe gari ɓe barima ɓe banga barima he ɓe mbiya ɓe bari gujjo gwamnati kadi da yake ɗum naja ɗum ɗum watta bincike da yake pullo ɓe gartiramo on goɗɗo to leydi ɗum ma sai ta waɗi a rokka habaru a yeƴu kañum ƴetta hankali an ɗum waltaki sosai amin jawro mi yadake mi rokki hoore wala ƴetta waɗi aɗa waɗa aɗa yeto ai ta nana a hula hite a warta ƴulɓal ai ta aɗanna soño seɗɗa ta ni aɗanni soño seɗɗa to kawai ittu paɗe maɗa kawai dara lawol to jawro to wayi mawɓe meɗen ɓe leydi ɓe meta ko ɓe metata iɓe meta to ko ɓe meti gomnati ɗum yakatako koɓe mbiyata aa a yejjite ko waɗani laamiɗo meɗen goɗɗo hoñande ko nangimo wi way ai gomnati Najeriya ɗo iɗum woodi shiri kuugal tunda ɗum huɗɗiri dow mawɗo meɗen no nanɗa e ai ɗum hocci en enen en pu'i mawɓe meɗen ɓen en kawai na woɓɓe ɓe kirki to jawro e dow inde laamiɗo hulɓe hankali an waltaki dow inde laamiɗo hulɓe Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe Afrika Afirka gaba en sanana ɓennin fulɓe ɓe fulɓe ɓe en mbi'a bo Allah watta alheri hakkude Kebbi yaki Neja ɓe bo gaɗa muñal inna Allaha ma asabirina jawro Allah e wondi imo muñal wo man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu jawro Allah rena en ɓe wari Allah hinna ɓe jawdi bo Allah watta alheri jawro Allah watta alheri Allah fewna on wadda mawɓe meɗen ɓe hulɓe e lamɓe men hulɓe e modiɓɓe hulɓe e dente ƙungiyaji ɗi marɗen ɗi hulɓe ga Allah ɓe kawta hoore ɓe burtino en nder ɓilla ka kawta e torde jomirawo ɓe burtino en ɓilla ka goɗɗen wallahi Allah wala jawro ta dilli ɗon ma non ɗum mi wan showa mi ay ta he ma a wartuma fulɗo hande di leydi Allah rena e rena to amin a holi wuro mi yetti Allah rena mawɓe meɗen to boɗɗum bo adallah kai alhamdulillahi wato Tinubu waɗi tunani kadin imo woodi hakkilo wato sai o waɗi tunani o yi leydi ndi ma ɗum hana o rarowa ko moye ni hani o rarowa Allah iko muɗum wato de o yi min woni ciyaman nyamdal wato sai o wi wala mo hani o rokka special advisor wato sai mihin ɗum nyamoyki nyamande Allah iko muɗum amma ayi bo hani wa alaikum salam share jawro kai ai war wannan sau to no waɗi Tinubu Allah waɗanamo barka o waɗi tunani o rari ileydi ndi wala mo hani o hoccowa sai min ciyaman nyamdal o hocci an special advisor wato nyamoɓe bashi wato mi o nyamoy bashi leydi ndi to denno ton ai o nyamoy bashi to joni o nyamoy trillion 70 a hefti to denno bo ton in tokka leydi meɗen trillion 160 hayta a hawti ɗum rokkete 230 Allah iko muɗum amma ku sappo o rokkayen trillion go'o on ɗon hu trillion sappo hu trillion ai mi mari go'o to jawro heto on baroyi ndi leydi famu leydi meɗen indi woodi nyele a hefti ai onon nyellidi to nyamowa bashi on sukkata ɗen ni nyele huɗe goɗɗe ɗi leydi to heɓi nyele ɗen ai onon nyeli leydi a nyeluba fe'irde nden mbiyande nyeli jawro Allah iko muɗum jawro ndi leydi de heto on timminindi wato joni de arande dai ɗum hani o wi'a
I wodi wongol lawol ngol min sorata lawol na'i. E wodi wongol nyamol Burti go na'i. e min soray ngol. Ya. A hefti? Jawro, Na. jawro. En mari dabbaji, Mm. en mari durngol. Kai. Jawro en mari ma'adanaji fere-fere. Jawro en mari nebbam. Ra lumo ngo marɗen jawro. Ra lenyol Allah rokki leydi Nigeria amma wai on jahay nyamo nyamande. Nyamande nde o roni. O ɓeydi o nyamoyi wonde o wari o ɓili dow. Tunubu- Joni ma wonde o ɓeydata o nyamowa. Tunubu jungo ko waɗante en tan. Jungo. Ko min mi yaha mi waɗa jungo o nyamowa ɗum bashi. Tunubu Joni ni to on mbari ndi leydi wai nyamande. an ngale kawtal mata gonɗa anta woyi. Mi yetti Allah kawtal hoore. To garowa nyamdal. En nyamai. A'a, En na fa nyamai, nyamdal. en Ai nyamdata. joni on ƴaɓɓake nyamdal barowal. On ganya de on timmini ndi leydi ndi wala to ndi soññira. Ai irma. Nyamande he to woy ɓe jaɓoyta nyamande jungo maɓɓe. A wari a nyamoy nyamande ɓe dokkima a ɓeydi a so'ake ɓe dokkima anya joro an bo wala goɗɗum ko taynata to yeso ko ummoyto. O watta jungo ɗo kawai ɗo. Jawro. ɗo Min imi holluma huna a wi'ayarra hirna. Nyamande de na an alkhairi to Nigeria jawro. to nyamande ayna de ine redu ko moye hu neɗɗo mo giɗa i woso to i wodi ay bo ketetti redu ay nyamande en ketetti redu ay. Jawro. Hmm? Tiriliyan 70 ɗum jiɗɗon nyamo Nam. ko desuɗon ɗum joɓirtonde. ɗum ɗon ayna min joɗake hanjum ma en rara Na yi'a on ko hani. joɗake Ema. joro an mo moƴƴina to kewrata heede an ɓeydoyta nyamande dow wonde min di gonga mi wala nder kadi na i jode ɓiɓɓe Nigeria nyamoyton nde nyamande on nyamo wayde ga moƴƴina non ko'e moɗon raɗɗum a wiyan way nder sappo hu sappo tiriliyan sappo a wodi go'o yawwa min i maɗa to ay nyamande nde onon nyamoytande on ɗon joro ciyaman onon nyamotande ay min warade dama on tiri min ɗum hani. halimo min ni mi wala nder dama ɗo gansha fami yawwa ay iri ɓe kamɓe ɓe dokkata kawtal hoore. Sabo Allah e annabijo o wiyan ma mi yetti Allah kawtal hoore kanko o woni ko ngartowa nyamdal keɓa amma en waɗanma jungo keɓa ɗum ɗuma haba ga Allah haba. Salamu alaikum. Kai. je wata faɗa ne Wallahi peshare dama to maɗa jahaymi. to Wato imi nder sawo kadin dama mi wara mi wanta min ma maso. emi nder siyon go Amma Allah iko muɗum. Wato kai Allah waɗan lamiɗo barka. Allah ɓeydanamo barka. lamiɗo toy on ɗon Wato lamiɗo Kai. Depta Abdullahi Bello Boɗejo ciyaman mi yetti Allah kawtal hoore kawtal international horejo meɗen. Wato mi wari mi walla kanko kai la ilaha illallah. Muhammad Wato- rasulullahi Iromo dake bappawal ɗon a andi kanko woni tim media mi yetti Allah kawtal kawtal hore. hoore To lamiɗo kañum garmi de mi walla mo sewo o timmini laamu makko nder barka nder weltare o timmini ɗum jam hanko bappawal ɗon kanko Iromo Iromo dake Dake. lalle kañum ko garmi min ma ɗo mi wayi mi waɗanma sewo fa A'a i to ai min ma mi wari mi walluma sew nam wato timmidiya Eh. mo mi yetti Allah kawtal hoore in hocci mo barka on watti mo barka Allah iko muɗum to de in jaɓi korowal jungo bappa an kangal ma fana an tetu a'a a andi ko ɗume e ɗum woodi ko o wi'ata tenuwa Iwo- to tenuwa makko timmi Allah iko. non no laamiɗo yi cancantaki makko waɗimo to tenuwa timmi laamiɗo sey hoccoyi Tasi'u Suleiman national PRO mo mi yetti Allah kawtal hoore en rokkimo temmidiya ɗon ma mo mi yetti Allah kawtal hoore wato barka dow barka barka dow barka to imi tabbitina non no kanko Iromo dake timmini jam kanko ma Tasi'u to Allah jaɓi o timmine jam eh Iromo dake bappa an kai waɗi ƙoƙari hawtuki hoore ɓe midiya Allah o iko hokki ƙoƙari makko sembe to mi yetti Allah kawtal hoore da non laamiɗo ma i yettamo Allah iko iri jogaɗe ɗe o jogi midiya mi yetti Allah kawtal hoore ai i zamanu laamiɗo makko bo e wiya Allah sako e alheri wato i zamanu kanko Iromo dake wato ko data maɗa gaɗuɗa nder waya wato sai dai nana kawai ni data ɗum yallake sai To ni ɗum natti? ina mo dake mo dake to kenya andi min ai to keɓtumi ma en saki take bappa an data ga ɗumi mi wowi no garimi ɗum ɗum wi'a mo dake haynami ɗum waɗi Tasi'u bimi i woodi habaru i sakita ayno entirmi midiya heygimi laamiɗo i yetta Iromo dake emo bo walla Tasi'u sewo kamma emo waɗana on addu'a Allah hito temmina ɗum non no bappa an timmini to en fu en ballaɓe sai en balla ɓe sewo Allah rokkamo kanko ma bawɗe o jogoro non no kanko Iromo Iromo dake dake jogori to Allah Iromo dake kadi bappa an na farde su ɗon wondi muɗum kadin inchallah haba ai yeso ai yeso ai inchallah daga nan dawi ma fulaku yeso to ai yeso ɗum ai kanjum wi ɗum mi yetti Allah
kautal hoore kauten ko'e ngam ballitoɗen ko'e meɗen. Allah ɗautana lamiɗo on barka. Amin Tunda o amin. hauti ko e hulɓe. Ƙwarai da gaske. Peshare mi hewtai ɗo to To min ma mi yetta laamiɗo mi yetta on. To Wato de o wari o hisni en. Carel ko mbiɗa a waɗai nyamdal laamiɗo wi a'a banda non wallahi yo da a tetidani a